Banndiraaɓe Fulɓe, assalamu aleykum wa rahmatullah wa barakatuhu. En calminii leñol ngol fof. Oɗo ko musiɗɗo mon, ɓiɗɗo Pullo, biyeteeɗo Monsieur Ba Pullo Ba, ɓiɗɗo Pullo daraniiɗo leñol Fulɓe, ho gooto e ardiyankooɓe leñol e nder innde association gooto biyeteeɗo Fedde Kawtal Pulaagu Winndere International. En calminii kala ɓiɗɗo Pullo heen, debbo e gorko, suka e mawɗo, jinnaaɓe men haa e miñiraaɓe, mawniraaɓe, denɗiraaɓe. Wassalamu aleykum wa rahmatullah wa barakatuhu. En calminii Pulaagu ngu fof e kuuɓal, hay gooto en woppaani innde e yettoode mbaadi kuɓtidinndi. En calminii leñol ngol fof. Banndiraaɓe Fulɓe, ɓiɓɓe yumma, renndaaɓe nguurndam, renndaaɓe leñol, renndaaɓe fina tawa e aada e cosaan. Arɗen ko yewtude ko faati e yoolaare Fulɓe, parce que hannde en njii jamaanu wayli cosaan, jamaanu wayli fina tawa. Won e fina tawaaji ɗi tawnoɗen e leñol Fulɓe ɗi en yaadaani, kono won kadi e fina tawaaji ɗi tawɗen kadi e leñol Fulɓe ɗi njaaduɗen heen. Nde wonnoo aduna, wonaa ko ɓe waɗi ko woni en yaadaani heen, alaa. Ko aduna wonti jamaanu waylo waylo. Donc so mbiima ko jamaanu waylata ngongiigu. Jamaanu arɗo fof ko on ɗon liilante, naange yaltunge fof ko ngeen liilante. Ɗum Pulaar wiyata. Banndiraaɓe Fulɓe, mawɓe men won ko waɗatnoo hankin no moƴƴunoo, nde wonnoo wonaa ngeen naange hannde ɓe wonnoo, ko naange hankin ene moƴƴunoo, kono naange hannde noon saliima ɗum, ɗum noon en jaɓat ɗum. Ko adiiɗen woɗɗoya yewtere, njiɗɗen ko goonga pattam lameejo, kadi ko annduɗaa ko message uji pour ko faati e sensibilisation leñol, ko faati e yuɓɓinde leñol e anndinde leñol ngonka hannde ka to ka tolniiɗo, wonde leñol ngol yettiima nokku, en foti change-ude geɗe keewɗe ngati ko aduna change. Parce que mawɓe hankin ɓe, sukaaɓe hannde ɓe jiida. Sukaaɓe hannde ɓe e sukaaɓe men futur, walla mbiyen génération future en français, enen mbiyen sukaaɓe men janngo, jiidata. Leñol fof e mbaadi mum, awa jamaanu fof e yonto mum. Banndiraaɓe ɓiɓɓe Fulɓe, goonga yonti haale, en njii ko nafata leñol ngol ko mbaɗen, en njii ko bonnata leñol ngol ko ngoppen. Ko moƴƴinta ngondiigu aduna ko yaadude e jamaanu. Hannde aduna o change, jamaanu o wayliima. Yimɓe noon so wi aduna change, ɓiya aduna change, ko yimɓe change. Sa nani wiyaama aduna, ko yimɓe woni aduna, ngati ko enen, ko sabu meɗen aduna waɗirana. Donc so yimɓe change ma tan firti ko jamaanu wayliima. Alaa, ɗo goonga naange to nge fuɗirta ɗo, ko ɗo nge fuɗirta haa jooni. Kono ngannden ɓe naange fuɗunoo ɗo hankin, ɓe natti wonde ɗo hankin, ko ɓe hannde ɓe won ɗo. Ɗum noon ko Allah addi jamanuuji, jamanuuji. So Allah no welano o taga aduna o fof, ara ñande wootere, aduna fof hoota ñande wootere. Kono Allah waɗi ko jamaanu, jamaanu, ko jeunesse de jeunesse. Pelle, pelle, Allah addi aduna, nde ɗo felle, nde ɗo pelle ɗe yetto, ɗe waɗa sa'a maɗɗe gasa, ɗe pelle ɗe saaya, goɗɗe ara. Ko ni woni aduna. Donc noon, wata wiyen ɓay tan fello ngo, aduna o to fuɗirta ɗo, ko ɗo tan naange fuɗirta, firti ko aduna o changeani, alaa. En kalat, faaminen, findinen. Ngannden nde kaalen. Ko en paamaani ko ngoppen. Jaɓen anndude, mais kadi jaɓen majjude. Jaɓen waawde, mais kadi jaɓen waaweede. Jaɓen yooɗde, kono kadi jaɓen soofde. Jaɓen wonde sukaaɓe, kono kadi jaɓen wonde en naywat. Jaɓen ko en wuurɓe, jaɓen kadi ko en maayooɓe. Ɗum ko goonga haqiiqa. Mo dason faami oɗo Pulaar. Holko woni jaɓen ko en sukaaɓe, mais jaɓen ko en mawnooɓe? Tagaaɗo kala nde sa'a maaɗa, cukaaku ma, ma heew ko mbaawɗa. Kono sa maayan tan ka mawnoowo. Te sa mawni ko wawnoɗa ko a nattat ɗum waawde. Ko noon kay sa jaɓi wuurde, anndu kay jaɓ mayde. Sabu guurɗo ko wuuri fof mayde nani yeeso ma. Banndiraaɓe, sukaaɓe meɗen yonti yaltude e nder ladde tuhla hela, e nder korwooje e bolle ŋatooje e ŋaarooje, ngaynaaka ndunngu e ceeɗu, te hannde ngaynaaka natti wonde ko hankin. Fulɓe foti ummaade tinno, dado, daro. Annden leñol ngol aduna o change, wonti jamaanu waylo waylo. Janngen ɗemɗe meɗen, janngen ɗemɗe annde wonɗe janngeede e aduna, ko wayno tuubankaagal walla français. Ganndal koko moƴƴinta leñol, ganndal koko hokkata leñol doole. Donc wonɗeten, wonen gannduɗe ɓe, waasen wonde yimɓe ɓe annduɗaa majjuɓe, moƴƴaani, haa kadi haanaani. Banndiraaɓe Fulɓe, tinnoɗen, dadoɗen, daroɗen, yaaden e jamaanu. Janngen ɗemɗe timmuɗe, ndaaren galleeji moƴƴi, waɗen koɗorɗe meɗen, Fulɓe natta wonde hoɓɓe. So yi Fulɓe yawaama, haa hannde ko addi ɗum ko o ngon ɗum kaa ɗo ngaynaaka. Ngaynaaka no moƴƴi e leñol, ngaynaaka no ɓamta leñol, kono ngaynaaka yo yaade e civilisation, taw wondi no yaadi e laaɓal, ene yaadi e aduna jamaanu hannde ngonɗen ɗo. Ɓiɓɓe ma njoyo, yo gooto woni gaynaako, ɗiɗo ɓe janngo e école, ɓe wona gendarmeɓe, ɓe wona policeɓe, ɓe wona laamotooɓe, ɓe wona laameteeɓe. Mais leñol, so woni ko ngol laametengol tan, ya anndu leñol ngol hannde ko ngol leñol maccuɓe, sabu noon laamaaɗo alaa doole. So a laamaama tan, aan firti ka maccuɗo. Leñol noon, yo ngol laame ko yo ngol laamu. Leñol yo jogo gannduɗuɓe, ganndal no nafa. Wuuren to laaɓi, wuuren to moƴƴi, janngen aduna, janngen no laakara, woto jokken tan diina tan e nayi. Ɗum moƴƴaani. Aduna o sansi. Cooden galleeji moƴƴi, koɗen e gure moƴƴuɗe, ñaamen ko moƴƴi, yaren ko moƴƴi, lootoɗen haa laaɓen, wonen yimɓe siwlisuɓe. C'est vrai, nana e leñol ngol, kono eɗen nganndi aynaaɓe woɓɓe no toon, ko ɓen waɗi haa leñol ngol yawa. Parce que aduna o wonti jamaanu waylo waylo, aduna sansiima. Banndiraaɓe, ɓiɓɓe Fulɓe, ɓiɓɓe yumma, tinnoɗen e pulaagu. Tinnoɗen e pulaagu men. Leƴƴi men ɗi wannoɗen hankin ɗi ko faati e kinɗe njeheten. Kinɗe ɗe, ɗe waɗirano hankin ko yo kinɗe ɗe wallondir leñol ngol, yuɓɓa ngol, yooɗa ngol, ŋarɗa ngol, sinke ngol, suɗe ngol, suure ngol, wuura e dow ngurdam pattam lamijam. Mais hannde noon kinɗe ɗe wonti eɗe sira, eɗe sirka, eɗe silkita, eɗe jala, ɗe jalkita, eɗe bonnita, eɗe larwo leñol ngol, eɗe ñaamondira e leñol ngol, eɗe sernda leñol ngol, eɗe bonna leñol ngol, eɗe soppa leñol ngol. Ɗum noon fotaani, haanaani, hiɓɓaani, fotaani wonde kadi fotaaka walleede. Etoɗen, cansen ko annduɗen kono nafa en. Accen ɓurondirde, accen mankondirde respect, accen jalkotirde, min ɓuri o, min ɓuri o, wiyaɗo ko kaari ko yettode nde jogii fof fii to becce, min ɓuri kaari. So wiyama ka ceɗɗo wiya menen seɗɗo hono amen alaa. So wiyama ka torore wiya menen torore hono amen alaa. So wiyama ka pullo kala hen hinne nde weyɗa piya becce ma, te alaa ko ɓuri harmude aduna mawnikinaade. Neɗɗo mawnikinto. Allah ko haali ɗon ko fof no e masala heddi mawnikinaade. O wi mawnikiniiɗo ko foti abbere zarra natta aljanna. Ko watte no ɗen mawnikino, eɗen piya becce enen, enen, min, min, an woni hombo? Min, min, ko an woni hombo? Neɗɗo a fotaani fiitaade becce won ko wonɗa. Ngati a annda ko wonɗa, ko Allah tan anndi ko wonɗa. Te ko Allah anndi ko tan woni goonga, ko Allah waɗma ɗon woni goonga. Komi dimo, komi dimo, waɗataama dimo. Dimo koko jibinte. Dimo ko jaɓuɗo, fellitɗo, gomɗinɗo, goongiyanke, jaɓɗo ko Allah haali, yondini e ko e haalande Allah, heƴi e haalande Allah, jaɓi sunnabiijo Allah, Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam. Jaafoɗon e konngol. Ko o woni dimo. Mais dimo wujjoowo, dimo fenoowo, dimo haala ko wonaa haaju mum, dimo mo hulaani Allah, on wonaa dimo. Te koye maccuɓe Allah. Jaɓen, poten, Allah ɓurdindina en. Parce que yimɓe fotata hay ila yawmi diini. Ɗa on est d'accord. Potal ko to Allah tan woni. Allah tan anndi potal. Hay gooto annda holmo foti. A sikkan neɗɗo, a heewi ko sikkuɗa aɗa ɓuri neɗɗo o, taw ko kanko ɓurma. Heewi ko sikkuɗa neɗɗo o to wonɗon, taw to wonɗon a annda ko Allah tan anndi. Ɗum noon neɗɗo yo jaɓ, annda ko Allah tan jogii potal. Wata jooɗo e aduna jamais haa miijoɗa aɗa ɓuri bannda. Hay so noon a yii onon no daaso e laawol no yaha. Wata sikkuɗa ɓuri mo. Nanngir mo Allah, anndu ko Allah tagi mo. A annda ko Allah moftani mo janngo. Hannde mo lepti e aduna, kono janngo makko a annda ko woni toon. Aɗa yiya on yaha ɗo hannde ko boofo, juuɗe koyɗe fof taƴi, ŋiña mo, wiya oɗo de annda, oɗo ko Allah waɗi mo ɗum ɗo, taw aɗa, ko woni ko aɗa yawi ɗum, mais taw a annda ko Allah waɗiri ɗum, te a annda ko woni kanko njoɓdi makko janngo. A annda so wonaa ɓen woni ɓe Allah suɓani leñol ngol, suɓani hoore makko, sabu Allah wonɓe suɓani hoore makko ɓe ko yimɓe makko tigi ɓe Allah suɓani hoore mum. Donc a annda. Kalen goonga. Leñol ngol kinɗe ɗe mi salaaki. Mais kinɗe ɗe yo ɗe yaade respect. Wata sikku ɗa ɓuri goɗɗo, wata sikku goɗɗo kadi ino ɓurma. Anndu tan ka neɗɗo ko neɗɗo fonda on haa foton. Heddoto noon ko Allah nde ɓurɗo. Wata tan neɗɗo no ɓurma de jamais. Nanngu neɗɗo e aan fof ko ɓiññamo aaden, ko on julɓe, surtout ma julɗo hono ma, nanngu mo fonda mo e hoore ma haa foton, heddoto noon ɓural ngal ko to Allah tan wonata. Mais wata yi'u kadi neɗɗo no jogii tan sikka mo ɓurma, non, ɓural ko to Allah woni. Wata famɗin hoore ma ɓurta mbeɗe ngabbini hoore ma. Won neɗɗo tan poton. Ngonen yimɓe jaɓɓe Allah, hulɓe Allah, poten. Ɗum woni heen ko wasiyotoomi leñol ngol. Oɗo chaîne men YouTube noon, banndiraaɓe fulɓe, on okkaama temps, mbaɗee mo abonné, mbaɗee mo partagé. Anndon alaa ko addi men ɗo so wonaa ko fate sensibilisation, wallitde leñol e fewnude leñol. Assalamu aleykum wa rahmatullah, ɓiɓɓe fulɓe. En calminii Fuutaaji fulɓe fof, kala to pullo noddetenoo to. Wassalamu aleykum wa rahmatullah wa barakatuh. Jam Allah e nden, kay kisal Allah.